Pour une belle entame de cette nouvelle année de 2026, une nouvelle supérette du nom de Lamtoro Makit a ouvert ses portes au cœur de la ville de Ndioum, attirant de nombreux habitants curieux de découvrir ce nouveau commerce de proximité. Situé en face de la route nationale numéro 2, près de la banque CBAO de Ndioum, la supérette Lamtoro Makit propose une large gamme de produits alimentaires, des fruits aux produits du quotidien. Présentation faite par le gérant Baye Kébé en présence de l'adjoint au maire de la ville de Ndioum, M. Oumar Diaw, en compagnie d'une forte délégation. Ma plusieurs saveurs. Ɓe so aussi ko boisson non gazeux, jus uji ɗi, les vanilla. Après, importé, taw les olives noires. Les olives noires, taw ko en entier. Après cette présentation hautement appréciée par l'ensemble des personnes présentes, s'en est suivi les impressions recueillies de la part de M. Ousmane Sakho et de M. Oumar Diaw que nous écoutons. Salminde banndiraaɓe hettiyankooɓe wonɓe diiwaan Fouta, en particulier département de Podor, haa teeŋti e wonɓe commune de Ndioum e ko taari Ndioum. Ko weltaare njogiɗen hannde darodaade ɗo e les autorités de la ville par le biais de monsieur le maire Oumar Diaw et les notables de Ndioum, alhamdulillahi, le représentant des délégués de quartier e hilifaaɓe wuro ngo à travers Harouna Thiam e seerenɓe wuro ngo. Hannde moni kala ne teski oɗo ñalawma mantiniiɗo. Hannde e nder commune de Ndioum, sara CBAO e immeuble aji Oumar Sadio ɗi, hannde supermarché mawɗo no udditi ɗo yete, biyeteeɗo Lamtoro Market, maanaam jeere Fuutankooɓe tan e raɓɓiɗinde. Ko yiɗde hannde waɗde félicité ngel ɗo cukalel ngel ngannduɗaa hannde kañum Allah rokki ndeen yiyannde, woni porteur de projet, dañi wallidiiɓe, dañi wallidiiɓe, e merci la gendarmerie, dañi wallidiiɓe haa hannde darni oɗo projet mo ngannduɗaa ne liggina sukaaɓe Njumanaaɓe, ne liggina ko taari Njumanaaɓe. Mais ɓuri heen waɗde faayiida fof ko hannde kala ko neɗɗo soklatnoo e jeereeji mawɗi gonɗi ɗi Dakar, hannde biyeteeɗi ko wayno Auchan en walla service aji baaɗi noon, hannde aɗum dañoo ɗo e nder Ndioum, taw a woɗɗoyaani à un prix raisonnable. Ɗum saabi sen teskiima hannde hay gendarmerie nan waɗa défilé, aɓe mbelti e création oɗo boutique garɗo ɗo, hannde humtude haajuuji maɓɓe, kala ko ɓe njaara e banngeeji goɗɗi, aɓe daña ɗum ɗo yete. Merci, on njaaraama. On njaaraama. Caggal Ousmane ko haali ko, ko adii fof d'abord ko salminde banndiraaɓe wonɓe ɓee ɗo, notable uji wuro ngo arɓe tawtoreede, les conseillers municipaux, le délégué de quartier, les doyens Harouna Thiam e denndaangal banndiraaɓe. Ousmane mo ngannduɗaa aussi ko jiknaaɗo e darnuɓe men ɓee ɗo hannde, e banndiraaɓe tawtoraaɓe ɓe fof. Ko yettude Allah no feewi aussi, eɗen ndenndi ɗo hannde e udditde ko ngannduɗaa ko ɗum jeere no wini. Jeere nde ngannduɗaa aussi sen naati nder a tawat geɗe baɗɗe faayiida nen nder. Ɗum ɗoon noon mbaawɗen ko weltaade heen e innde monsieur le maire, e innde conseillers municipaux ji ɗi, délégué de quartier ji, e innde wuro ngo fof. Mbettoɗen heen, njettanen ɓe Allah, ñaagonoɗen mbo Allah nde Allah ɓeydanta ɓe suturo. Parce que ɗum ɗo, so tawii neɗɗo dariima ne waɗa ɗum e wuro, ko poɗɗo duwaneede. Nde tawnoo ene waɗi symbole aji kolliroowo wuro manngo, ene waɗi symbole aji kolliroowo wuro nen yaara yeeso. Ko ngannduɗaa ko aɗa tawa ɗum hannde e wone capital uji, aɗa tawa ɗum e wone nokkuuji. So a watti ɗum tawde e wuro ma tan, anndu wuro ngo nen yaara yeeso. Ɗum ɗoon noon, sukaaɓe ɓe aussi, aɓe mbaɗa innovation ngaji mawɗi, wonaa ɗo tan ɓe puɗɗori. Ɓe puɗɗiima waɗde ɗum e fannuuji goɗɗi. Ɓe ngari hannde aussi, ɓe mbaɗi oɗo nokku baɗɗo faayiida, mo ngannduɗaa hannde kala ko cokluɗaa ko aɗa fooɗontonoo ɗum e banngeeji goɗɗi, aɗa tawa ɗo. Vraiment, mbaaweten ko yettude ɓe. Mais sen njettii ɓe, en nduwanto ɓe aussi nde Allah ɓeydanta ɓe suturo. Mais woppita ɓe haqqillaaji ɗi, ɓe ngona e miijaade kadi projet ji goɗɗi e goɗɗi, parce que ɗum ɗo ko projet ji jeyaaɗi e symbole wuro manngo. Ɗum noon en njettat ɓe heen, ñaaganoɗen ɓe Allah aussi yo gollal ngal yaaru yeeso. Mbaɗe lancé appel e Njumanaaɓe e diiwaan Njum fof, yo ɓe ngar ɗo aussi e nokku o, ɓe njagga nokku o, Lamtoro Market o ko nokku maɓɓe, ko jeere maɓɓe. Aɓe poti arde kala ko ɓe cokli, surtout paaɗen koye maayirde hitaande. Soklaaji ne keewi, te ko ɓuri heewde e soklaaji ɗi ne tawee ɗo e nokku o. Ɗum noon yo yimɓe njaggu heen aussi, ngannda ko kañum en njeyi. Par ce que so tawii neɗɗo tinniima, waɗii kaakon mum, waɗii miijooji mum haa darni ko wayi ni, enen ne ko mbaawɗen ɗum yoɓde caggal nde o yonni wuro men, o feewndi wuro men, o waɗani men ko jeyaa e symbole aji wuro men, mbaawɗen waɗde heen enen ne ko kala ko cokluɗen ngaren e nokku o, ndaaren ɗum ɗo, so tawii nen ɗo ndañen heen, mbaɗen participer aussi e ɓamtaare nde, mbaɗen participer aussi e gollal ngal, mbele janngo aussi miijooji goɗɗi ene ndañee pour waɗde goɗɗum. En tout cas, yo Allah semmbin ɓe, yo Allah feewndu fof, yo Allah vraiment ardo gollal ngal, vraiment kala ko waɗaa heen, ko faandiraa heen, dañee heen ko ɓuri ɗum. Allah jaaraama, on jaaraama. L'ouverture de Lamtoro Makit présente une opportunité intéressante répondant à une demande croissante de proximité et de rapidité grâce à une implantation stratégique, une offre variée de produits du quotidien et une attention particulière portée à la qualité du service client.